weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to bitti boowe guéde village doɗela tareji manda duwagne ko on waktu yoni ha to jalambere ene jeeya e gardidi kabaruuji men leydi Sénégal cummusɗo baɗɗo toon to palmarès mo sali kene foto wonde yimɓe tato mbasi hen pittali mumen to leydi Mauritanie jillu jagorɗo faggudu toon to koweta nandiral ko fate banggue fodde ndiyam iwdi ɗum toon to maayo Sénégal nawdi ɗum ha toon to kiifa to leydi Mali koninkoɓe joyo ɓe hinde fama mbasi pittali mumen taw koye pelɓodiral bangala hanki nokku biyeteɗo Kolongo ha joyo mbasi hen pittali mumen to leydi Guinée Conakry yontere disnodiral hakkude landaji dawrugol société civile kame ardiɓe gollorde hakkude mabɓe e CNRD ko fate banggue kaldigala to leydi Côte d'Ivoire ñalawma ruttude teddungal golle mantiniɗe Alassane Dramane Ouattara waɗani finoɓe e nder région mo Woraba to kabaruuji men ma en jaa toon to Niger kame Burkina Faso ha te Cameroun kame Angola ha fenma toon to Corée du Nord musidɓe tedduɓe hotodire wotodirte joni jaññoɗen fedde nafoore rendo diwan ɓundu teskima oɗo saaha mo gonɗen feƴƴere bonnere leɗɗe e ladde ɓundu mantinima feƴƴeɓe leɗɗe kecce hoƴoɓe ƴulɓe mbaɗa fuuruji e nder ladde nde ɓe teskima sa ƴetti oto a iwi tamba aɗa fay kiidira tawata ko joowe leɗɗe ngam wiide ɓe ladde reeni wuro reeni ladde pinɗo kala ƴeewoyto ñaami koye ladde daabeji so pini natata koye ladde so tawi welsindama ha ladde kala riwama ha laaɓi holɗo jogorɗen faade janggo meɗen goto min kala yo daro ñiiɓa haaɓo bonnere leɗɗe ɓe erima laamu tambingo ko fate banggue haɓade feƴƴere leɗɗe nde wawataɓe faddade ɓeɗo henna bonnoɓe ɗeɗo henna ladde hay so tawi woni won addunoɓe leɗɗe beele lore kono ɗen gandi lekki loraki wawa lomtade ladde ɗum jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗena fedde nafoore rendo diwan ɓundu holliti darde muɗuma yettinɗo henna ɓatake o ko Oumar Diallo jeyaɗo to talibaji tawete to leydi France kalɗo e dow sawtawol fedde nafoore rendo diwan ɓundu ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ene safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andini dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy
ene jogii base mum kadi ene tawee to leydi Mali woni toon ko miñii ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande Ganndal mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde sappo e tati silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo yonti kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba no mbirunoɗen gardidi kabaruuji men cummusɗo baɗɗo toon to palmarès mo sali mboura taw kadi ganduɗa koye galle goto ha ganduɗa jeeyi sababu joom galle o kame joom suudu mum e ɓinguel mabɓe tokocel kala jalti hen aduna ɗiɗo diwnoɓe oɗon étage kañumen ne gañimi hen gañande musɗe no fewi ne tawe to cuuɗi safara tawetiɗi to Mbour cumo waɗi ko hanki sanga 6h51 minutes ko cummusɗo no fewi kono andaka holko jeeyi sababu oɗona cuma to Sénégal keddorena joni ma en garte ngoɗo hen seppo hanki wannongo taw ko seppo ngo alda e yamirore taw waɗi ko toon to lycée Limamullahi mo Guédiawaye taw kadi seppo ngo ko wullitade gurdam ceerɗam e nder leydi Sénégal guila ko ñamete ha eɗo hoɗete kala ɓe kollitino wonande catal biyetegal frappe kame catal biyetegal tahaw and kanji kala ɗe ndendino ne wonde cate goɗɗe kala gam seppude toon ha ganduɗa Guy Marius Sagna kame nayo wolɓe nanganoma kono ɗaccitinoma peɗle pecce jamma Alhassane Diouf kañumne nangama waɗama garde à vue ma darde e procureur mo Pikine ha joni ko Sénégal keddoɗen jaheten ko ha toon to HLM Fassa e toon ko suka debbo tawa ene hokkiri fittandu mum woni ne warti e nder galle goto taw koye ballal ɓoggol caggal nde sapeur pompier kame police nodda ari wawi ittuɗon ɓandu makko kono kadi koreji makko kala oɗo saaha ene tawe e juuɗe ɓeena loskoɓe gam ƴewde holko jeeyi sababu oɗo hen caɗele golle moƴƴe ko kalteteɗe e kala saaha golle bonde beeli tan ko yejjidde woppe beele hay goto wasa wadde ko boni jeeyi sababu oɗo hen gorko biyeteɗo As Ndaw itti meuble itti taw ko huɓere mawde wittede immeuble gam rokkirde ɗum daara moderne mo ganduɗa taw kadi daara o kam tigui jogui ndiyam galle o e kuɓɓam kala kame ñamde e yarde beele sukaɓe almuɓe yeltoɓe janggoɓe mbawa heblede hen daña jangde moƴƴude daña cellal mumen nonne kadi mbawa heblede taw so jomumen jalti wonko mbawani koye men kanko As Ndaw noon ko almudo Serigne Ahmed Sakhir Lo eɗen mbiya tan ɗeɗo hen gueɗe ko gueɗe mantiniɗe eɗen mbiya tan ɓen ñafotoɓe galleji ene cooda e nder capitaluji mumen ne limtane galleji 5 sappo jeegom jeetati onenne kadi ɗo mbawi wattude haqqillaji moni kala nde ittata wallita yoga e sukaɓe janggoɓe université ji ha e janggoɓe qur'ana kala ɗo ndentata beele mbawa jogade cellal mumen e jangde mumen kala ganda kala ko mbawɗa jogade e galleji e ngaalu kala ka ɗaccowo ɗo hen ha laaɓa to Mbour wonande vigile goto denowo galle goto mo ganduɗa patron mum wonani ɗon woni kono galle o ne waɗi jardin mawɗo no fewi e nder oɗon galle noon wo dañi toon to jardin to lorde toon taw ko leɗɗe yamba ɗe ganduɗa maɗe gon 7 plante ko wayno 7 ɗiɗi jeeɗiɗi taw ko lekki muɗum omo lori toon kanji kala juuteni maji mane jeeya ha 2 métres kanko tigui wiya teeɓa
oɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to Mboura jeyetena toon to Bitti Ɓoowe ene tawedira commune mo Guédé village wonande aynaɓe wonɓe toon gullitima caɗele ndiyam kono kadi ɗo saaha ɓe ɓuuri wullitade koɗo saaha kosam heewi caggal nde ndungu ngu ari kono kosam ɗam sa ɓiri tan battintoɗa ko ñamde ko heddi ko ƴeewa ɗo mbaɗɗa a wawa yeyde hay goto kono kadi ɓe ñaaguima laamu ngu kam ene wonde opérateur uji économique en nde mbawata walludeɓe ɗeɗo henna kosameje bonoje kala ndungu beele kadi wawa tigui naftude yimɓeɓe caggal ko kosam laaɓɗam ɗam jillani jiida e kosameje guiwoje caggal leydi taw koye ballal musidɗo meɗen Ahmadou Ka. Iddi Boowe ko wuro jeyango e commune mo Guédé village département mo Podor ɗon noon ko seeɓi ko e maɓɓe ko aynaɓe kono ko caɗele mawɗe ɓe guurata hannde nde tawno kosam maɓɓe ɗam ɓe ngalambo ɓe ɗam jeeyi ha taki ɗam bonat e juuɗe mumen ɗum waɗi aɓɓini merlo eranga feede e laamu ngu nde ɓe ballata ɗumen e kaɓirɗe bawɗe tagde kosam mumen ɗam jibinana ɗumen gartam kosam ɗam so ɗum ɗiɗi ɗam joni hay goto kosam ko ɗum joni onon ko yimɓe wi kosam mba ala fof tawa krokka ala jooɗo min ngala usine min mofti kosam ɗam emin mbowi fewni kosam ɗam haɗam his taw ɗam bunani emin jeeɗam sinno bo min dañen komin mbawi few moftude kosam ɗam min moftan ɗam min pewno ɗam haɗam few hanan ɗam ha neɗɗo min cafɗam haɗam sello min mbatta yeeyde ngakkere ndiyam e luutegol vétérinaire yewtotoɗo cellal kake maɓɓe ina jeeya eko aynaɓe biddi ɓe goytoto forage goto woni ɗo forage o somo ɗisi pande tan walla so ɗisi manque ndiyam seeɗa yimɓe keɓat caɗele ndiyam ha wontama coggal jawdi ma nawa hedde balɗe goɗɗe arma dañani nder ara mbasa dañde nder nirɗa sa dañi jarirɗa toon wontama joɓa jogdi muusi ko vétérinaire wona ɗo hande jangga yaaha fotanno waɗa hay formation wiyete manda e dañi leɗɗe kaake ɗe jeeyete so kaake ma cellani dañi si sodde hen kam hay sawa aɗa wawi fingande hoorema tawa dañi leɗɗe gure kewɗe noon ko wayni ɓe guurata ɗum noon laamu ngu no nodde nde ɓe ettata peeje gam aynaɓe men mbawa naftorade kosam maɓɓe so ndungu ari ladde biltata ladde nde suuɗo ha yooɗa gottuli daabeji e kala banggueji kewat kosameje kewat kono so yeehi ha ndungu silti yiide kosam sattat yimɓeɓe duttoto koye seliyaji ɗe ganda kadi ɗe giwi ɗum noon ɗe mbiya ɗum ɗo henna ittata ɗum tan ko enen kala ndenten nottoɗen société ji beele mbawen gollanade koye men jahaten ko toon to Madina to jahaten toon to Manda Douane to ne kadi en gandi guila kuddata waɗi toon to Guinée kene wona joni yontere ɓiɓɓe guinenaɓe finoɓe toon to Manda goto kala addi hen yiyande mum taw koye ballal Hammeda Dia hetto paama e wiideme mana yo libéré non sago amen ko yoɓe hiisumo num lañum Alpha Condé kanko Alpha Condé tampini men nda ɗum ɗo minen hay comportement amen ɗi changé caggal nde hooreji leydi Laguiné Alpha Condé waɗa coup d'état toon to leydi Laguiné taw ko colonel Mamadi Doumbouya e sete mum ina hawri le 5 septembre 2021 ko ɗum saabi ha jippiɗen e laabi ɗi ngam namdade ɓiɓɓe leydi Laguiné finoɓe ɗo e nder Sénégal ha tengti e nder Manda Douane holko woni hen jiyanɗe mabɓe ɓe kolliti weltare mabɓe katudi saabu ɓe kolliti laamu Alpha Condé ina heewi tampere o bonni ko heewi ha tengti e wurɓe e frontiére hakkude Sénégal e Guinée Conakry Guinée o lerri sénégalais surtout enen lié mo wonɗen ɗo enen ko dépendiɗen ko guinéen naateɓe ɓen ɗo dépendiɗen frontiére mandon frontiére on si frontiére udditi tum enen arrangé en ɗo komi woni président de syndicat Guinée Sénégal o Ibrahima Diallo di Coumba Yala Alpha Condé bonni gar waterame on kono hande kadi joni so fermi o inni goɗɗo iwata ko sanani o gar watir Manda ɗo ko Guinée o inni goɗɗo iwata Guinée naata ɗo o inni goɗɗo iwata ga naata Guinée kono no gar watir o wonirta otoje ɗe fof o inni hay goto ala hay goto feƴƴata kundara otoje ɗe fof no kundara joni otowal si Guinée natata ga kono men gaddaka gara honɗume joɗanto ɗon eɓe ñaago ɓen ɗon waɗɓe kuddeta gonnoɗo hoorejo leydi Laguiné Alpha Condé nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe e population ɓe mbasa rewde belaɗe pitali mabɓe woɓɓe hen kolleti yo militaire en tottu civil o laamu ko yaawi ko yacci hoore komi weltaniɓe kon yoɓe jooɗɗon ɓe aɗa transition moƴƴo e jonta laamu ngun civil par ce que laamu Laguiné meɗen gandi militaire ɓe ɓen koɓe ƴettuno pouvoir dadis ƴettuno pouvoir kono
ɓe yino ɗum noon yaltide kamɓe kadi min tori ɓe ara ɗo sugu ɗum noon yaltali soɓe dadis ko wanno ko gata kamɓe kadi ɓe artali sugu ɗum ɗo caggal ɗum eɓe eero autorité ji ɗi nde frontiére hakkude leydi sénégal e guiné udditata ko yaawi saabu tampere waɗi hayso tawi a yiiɗi yiide famille ma ko probléme caggal nde frontiére o uddi ko ina tolno hitande e ko fawi eyyi frontiére on wadde galla ɗum ɗo moom si yarini ɓe uttani men sayede ko ɗe balɗe men ɓe weltike eyyi wadde galla joni ɓe etta ɓe wattana men frontiére on joni ko ɗum men faala ɗum wonno ko toon to manda douane taw koye musidɗo men amadou to musidɗo men hammadi dia hetto paama gonɗo ɗo saaha mo gonɗen e weltare mum nde tawno ñebbe kewɗe dañama toon ha joni koto sénégal keddoɗen garten koye jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi sénégal no wowi wadde kala subaka so huccidde ɓiɓɓe leydi ndi andinaɓe oɗo henna boros ɗo yarata e nder leydi ndi ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe nayo e tato woni ƴewdaɓe nogas e ɗiɗo tawa ne jogui ɗum goto ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw ɗiɗo e nogas e goho ɓen ko rabaɓe anda ko raaɓe ɗumen temedde tato e capanɗe jeetato e jeenayo keeɓi cellal mumen yimɓe nogas ne tampi ma ballite e fofandu yimɓe ɗiɗo mbasi hen a pittali mumen sen jeewi to leydi sénégal koto mauritanie paaɗena mauritanie nandirala taw ko ardiɓe fond kowetien ko fate banggue ngaalu wallidde hakkude sifande nandirala wonande jagorɗo ko fate banggue économique mo leydi mauritanie bati hanki e tawtorede ambassadeur mo leydi mauritanie toon to koweta ngam oɗo saaha yurnitade ndiyam moƴƴam belɗam yarde no yettorto toon to kiifa ɓe tawi oɗon fond ma waw wallidde mauritanie ha heɓa ndiyam moƴƴama taw kadi fooɗete ko toon to maayo sénégal rewato kuri ha toon to sehil baɓe ngam wawde yaade ha toon to kiifa beele nokku o wawa dañde ndiyam timmuɗam horejo leydi mauritanie wul kaswani caggal nde joɗodi ñande aljuma jewtuɗo hen o wonande goomu ittanoɓe taw ganduɗa ko sénateur uji woni suudu sarɗeji tokosuru firtanodu e laamu gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni mouhammed wuld abdoulaziz ɓe ceerano e kala saaha erade hoorejo leydi mauritanie o saaha mo gonɗen nde wawata artirde nduɗon suudu wiyetendu sénat woni suudu sarɗiyeji tokosuru ñande aljuma nden ɓe dañino joɗodade kono hoorejo leydi ndi hollitino yidde ɗuma koɓe tawtore ñalawma gonɗo e heɓanede ngam wadde ñalawma kaldigal ko wiyete dialogue national e nder leydi mauritanie kala jagorɗo ndiyam jareteɗam e nder leydi mauritanie woni mouhammed el hashima wuldu boukhayri ñiŋi no feewi wonande gollorgal tottongal yo rokkira ndiyam e nder yoga e leeɗe taweteɗe e nder nokshada ɗum ko caggal ñande asende nde o yilloyi tun wo tawi golle ɗe mbayani holno o yiɗiri ni comité tawga ɓen joguiɓe nden ka e kisala yurnitade heɓɓe caɗele ko fate banggue toɓoli jippiɗi e nder leydi mauritanie ɓe kolliti toɓoli jippiɗi toon to bassik noon e tawi nder état bassin oriental neɗɗo goto taw ko cukalel wasi en fittande mum yimɓe tato gañima hen gueɗe kewɗe boni tato gañima toon to sami Nouadhibou leeɗe kewɗe oɗo saaha jahotako ko ndiyam ɓolam galleji kewɗi nani ndiyam ha tenti yoga e butikaji tawite hannde koye diƴƴe mawɗe no feewi finaɓe yoga e leeɗe e rima laamu leydi mauritanie oɗo saaha mo gonɗen nde wawata walludeɓe ha ɗeɗo henna diƴƴe mbawa iwde e nder goɗo henna wuuro wiyetengo Nouadhibou eɗen gandi toon wona nokkuji kewɗi toɓde no feewi gardiɗo landa laamu woni IPR wulde taliba amara o holliti commentaire makko mo waɗi ko fate banggue laamu leydi mauritanie taje kene fota wonde état ji jeegom wadde hen moɓɓaɗɗaji ko wayno département ji ɗum o holliti ko ha population finoɓe toon ɓe ɓuuri wawde dañde ɓamtare no feewi gueɗe kewɗe mbawa yettat ɗumen ko nonne kadi beele administratif tawete tono wawa kadi ɓattade ɓesguji leydi ndi ha kamɓe kala goto kala wawa yitade hen hoore muɗum sen jeewi to mauritanie koto mali paɗena pelɓodiral musgal hakkude worɓe joguitiɓe armeji kam ene wondi e koninkoɓe leydi mali ɓe hinde fama taw ko wadduɓe junggo e fandu dental biyetengal mali ko ɓen tigui pelɓodiri sanga 11h45 ɗum ko hanki wonno ha ganduɗa koninkoɓe joɓe fama mbasi en pittali men nokku biyeteɗo manji woɗɗani kolongo ne tawe masina koye région mo sego
kene foto wonde otoji joyi taw ko fama konin ko mum nduppa hena kene wona yimɓe tato taw ko jogitiɓe armeji mbasi en pittali mumen otoji mumen tati kañumen duppama hena pelɓodiral gongal bannongal ko dognoɓe otoji maroknaɓe yeeyoɓe marchandise uji mumen iwnoɓe toon to Maroc ene payi to Mali ɗiɗo taw kadi ganduɗa mbasi en pittali men waɗi hen gañiɓe e nokku biyeteɗo Diddi yen kene wona 3 kilométre hakkude mum e Bamako e wiide ambassadeur mo leydi Maroc taweteɗo toon to Bamako pettutal gongal bangal walla mbiyen pelɓodiral gongal bangal e nder leydi Mali ɗum foof ko ñalawma hanki o ɗum noon ko pittol tuufangol taw ganduɗa ko bombo mino ɗum tigui waɗa toon to Bankas taw kadi waɗɗani pont mo paru hakkude mum e Mopti taw oto iwno ko toon to Mopti ne fayi toon to Bankas wonno hen ko jamburen yahoɓe boli mumen ko ɗon oto mabɓe yaɓɓi ngol ɗon pittol kene foto wonde yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen zappo ngam wallide leydi Mali haɓade heege tawetege e nder leydi ndi ɓe jaltini kene foto wonde ujunere tonne maaro ngam wallide ɓiɓɓe leydi Malinaɓe ha tenti finoɓe e nder région mo Mopti kame kiidala ha toon to Meneka tawɓe ndewni ɗuma koye ɓen tambiɓe nguura nden ka e kisal ko wiyeteɓe sécurité alimentaire na sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée yontere hiɓɓude jogorde fuɗɗade ñalawma janggo jogori fuɗɗade ñalawma janggo nogas e nayya ha jafuɗon ñalawma janggo 14 ha 17 duɗo henna lewru taw kadi ganduɗa ko ɓeɗo henna wiyeteɓe CNRD en woni koninkoɓe derguiɗɓe laamu Alpha Condé ɓe koliti ma jonde fuɗɗo ñalawma janggo ha 17 nduɗo henna lewru taw kadi ganduɗa ko kaldigal dawriyankoɓe kame société civile nonne kadi diplôme suji tawiteɗe e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko kadi e ɓen ardiɓe ko fati banggue yoga e gollorɗe min taweteɗe toon ha tenti kadi e tawtorede halifaɓe diineji taweteɗe e nder leydi ndi kame halifaɓe aadaji kala en wondi kadi e syndicat ji kala ɗum noon ko kaldigal heɓanade ko fati banggue transition moƴƴo ha leydi ndi wawa yaltude e caɗele o saaha mo gonɗen guinenaɓe finoɓe toon to Paris lamorgo leydi France yinnoɓe seppude guila hecci hanki keeɓi hanki yamirore ngam wadde moɓodiral men hollidde wela mumen mawɗo no fewi e derguitede laamu Alpha Condé ɓe koliti hande janggo kala ɓe jaadi e CNRD wonande derguiɓe laamu Alpha Condé to Côte d'Ivoire taw kadi ganduɗa ko ruttude jettor e jaror mawɗo no fewi faade hoorejo leydi Côte d'Ivoire woni Alhassane Dramani Ouattara finoɓe e nokku biyeteɗo Woroba ɓe koliti gila tan leydi ndi jeyti hoore mum ɓe meeɗaka yiitede e nder leydi ndi kono ɓe jiiti koye mabɓe koye laamu Alassane Dramani Ouattara kamɓe kala ɓe moɓodirino ñalawma heccanki o to bawal biyetegal stade Lucena Soumaworo to sigla taw kadi ganduɗa ko finoɓe toon kala moɓodirala manggal no fewi gam jarde hoorejo leydi ndi oɗo saaha golle mantiniɗe kala sifa to banggue courant ndiyam ndema safara timmuɗo boli moƴƴi kala ɓe jiitima hen koye mabɓe lora bagbo gartunoɗo e nder leydi mum 17 lewru juin ha welditi e hoorejo leydi ndi caggal mum nde darni landa mum kesa hanki jamma ƴetti laana mum ndi o yaɓani toon to Bruxelles kono andaka hoko jeeyi sababu jillu makko to Niger jeeɗiɗo jamburu en mbiyani mbaɗani ko ɓen tigui mbara taw koye attaque goto baɗɗo keerol hakkude leydi Mali kam e leydi Niger e nder région mo Tilaberi sanga 18h30 ko nden worɓe joguitiɓe wonɓe motoji liiƴi e mabɓe mbaɗi e mabɓe gueɗe cofɗe no fewi taw koye noko wiyete tacharba e wuuro wiyete noon waɗɗani kori caggal nde iwi ɗon ɓoyani tan caggal nde iwi ɗon officier ji hoorejo leydi Niger to Niger UNICEF holliti kene fotto wonde 3 école woni ko udda e nder leydi ndi tawgal e nder leydi ndi ko wayno nokku biyeteɗo Aigueza ene tawi nder région mo Tilaberi kame Tahoua ha fayma to Difa ɗiɗo hen nokkuji kene wona 3 école woni ko udda toon ɓe teskima no gasi ɗiɗi ujunere suka woni ko woni galleji mumen
ngam wasde janngoyde hulanede ɗumen jangoji to Burkina Faso to ne kadi hanki konin koɓe tatoɓe hinde gendarmerie ko ɓen tigui mbara taw kadi ɓe gonno koye corteste oto mabɓe goto ko oto mabɓe noon yaɓɓi pittol min tufangol sanga 13h nokku biyeɗo sakwani ko toon ɓe jaɓɓi ɗum waɗani kerol Niger ɓen konin koɓe hinde gendarme tato mbasen pittali men to Cameroun Chris Angalfona to ne kadi nayo ɓen jogitiɓe armeji ɓe hinde hobela wonnoɓe felɓodirde kala saaha wonande konin koɓe leydi Cameroun sanga 23h30 hanki armé leydi Cameroun holliti birgiti e mabɓe pittali nayi to Angola seppo haɗanongo waɗede gon laati toon to Luanda lamorgo leydi Angola capitale ɗum noon ko salade waylo tugnorgal leydi ndi ko fate banggue sumgoji hitande fande lundiɓe hewɓe kolliti jogorani yaadude e ngol ɗon baylugola kabaruuji men jaheten ko ha toon to Corée du Nord ko oɗo hen biyeteɗo Pyongyang ko serano e wadde e kala saha laamu Donald Trump e kala saha so tawi kay ko ƴewdade misilaji muɗum balistique weldade hakkude maaji ɗum woni koɓe beddi jamma berɗo ɗo henno taw kadi ganduɗa ko missile goɗɗoyɗo juɗɗo no fewi kono noon Washington holliti ɗum ɗo henna wiyete ko menace ɗum noon ɓoyatama ɓe gartoyi e nder ɗeɗon gueɗe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena